ko to kala bo ci tido fudima re ke hente bo yen o ti television ma portable wala tablet ma sa leli tawoyam ton miida hay hunde dada mi hen sabu dum ala ko buri welde o galle o ci tido esal kajja en wonde ala sana amina en furo sukabe yo kor te kanyum nyallo yoto ko resto pari foot wala grand place suudi nyalla halde tan ko wodana ni dum nam da demo do ho an yalden l'autre fois ce talent d'ai babu ko dum non babu ko jinnadum kal ko welani way wiide kam mais an ala droit wiide wonen ken parce que mi mom la c'est vrai fo rokku dum respect amna ala foka sa jodum do ala foka wera kam te min en sirga min teyra min cialalam tan defa ay hande heccanki hande fo a hanki heccanki hanki hande ay borom ko teydum no parce que rafemo libani kam ko min bor wonde estomago ane horma majjan baba majjan neena majjan kadi wona lewru korkram min dum don yanare yam des fois wona korku ni som yendo ko baba heewno dem dispensaire anu for labe ngarta to am dispensaire wadde som ari ha odon der lewru korku wi wonu selan ana jodi mbida ko fenande ado solo ado wodom opposé ado wi mi n'importe quoi te ko mi mon dum don fran yo dakku na mine manna eh o min mon tande garna rek ko nyaaga de ma yaafu mi affaire on baba waddu tema e galle ni ha so tala mi ka dum do don ngam re ko nyaaga de mi yaafu ade yar wa de yaafu rema addu addan kam goddo addi kam ko mi yaafa na de ma parce que mi ko bodi bon ko fof ko enen ngat e dum o tum kadi ka mawna ne do kadi wa de ni dum banum gorko kadi banyar gorko wa de ni dum banum ko don ko dum addan kam ko jissira ya kam ni atero atso ko baba wati tay mon ko e amina ay baba ko baba me ande ay so nono wi o
komo sohli sangara yem tottum haalisu sodiya en gala droit fiide man en gala droit ko demal seren bay wolde ballam sen baa benen balan jenen kalma ko be gere goor won non aran min ko min kadi min anyaade ay defa mbor fiima do me hayso fiima min nimsi ko piruma parce que yam jeera bi yida ko musma kadi so neddo yima ko min kala men do ko min men wadde min en ko non fonno waade ma min hande so min baabe mbaro dir ar for waawu accude biya hakku may baabe hakku may baabe Ladang andi ko gong ala porle min ka ni raji lam ni tikkan sama ni wada ama yi ko alla wadde en ko do si min gilo ko jabbo mi ha faade han ni ala ko do ko gong jaggal man dar le kon kadi ka ni raji lam so yi ma no fadda wadde yorma ko ya wani sa selen dar mi ha be ma don do min alna ma ay ko bo alna ko min ngam ko fon do wadde de bo ara ko dum ala ni yar li ma bi ya ko dum ala min ne tay won ko min wadde ma ko musma ay so set ada yar lo ya ko ne do tin ma ay ti kam nibere a watti kam lelewal e soko non hande ma sha Allah yila kadun kado hala alhamdulillah rabbil alamin Allah ne wadi am ngonda hore mara jama ka kam o pandi kadi ko wana dum ko so Allah jabi e bodo wadi berndam kadi fide berndam insha Allah rabbi kala jamaaji gadani mami are jamaawo mi noddina so mi noddini mi geyni mi naata e legal ngal beddo yo medda mi wi'o bandirabe yo nguma kejo yo insha Allah alhamdulillah dum non sa wadi dum mami welta jaatina mi mo sore kejo wallahi yalla wallu mi wadan imme kejo de yentu hankande hay goto jottaw taw hay jaake le gare sall jabi mami wadum sall jabi imam aljara mami wallahi welta mami nyaagiran non duwaw non nyaagi duwaw non bel allah ngani ko heddi amin lewru kor ke allah yetti dum e jam insha allah wallahi allah amin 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 wallahi amin yalla yalla mi yetti ko wala ni yetti ni mam so ana gedi tay mam wono mi tay Thank you.